alhamdulillahi rabbil alamin yettude Allah julde nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ina wodan jiyaɗo fof wiide noon eɗen jooɗiri ɗo e radio Kay radio régional en calmini noon directeur radio hoɗo Moussa Harouna Mayga kanko woni directeur de radio o en calminimo kanko woni diɓe makko e monsieur Dolo kanko woni technicien radio o en calmini journaliste radio en ɓe en calmini hono madame Balil Gaye debbo cuballo moƴƴo o daño saha tawi bonnani saha o gonɗo ɓoggol noon wiya ko Fantang Fantang ko ɓoggol pulagu fof en calmini noon pulagu ngu pulagu hirnangue pulagu funnangue pulagu rewo e worgo e ɗo e nokku wiye Kay e nder leydi Mali ndi fof en calmini pulagu ngu alhamdulillahi rabbil alamin yettude Allah julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wiyama Fantang ɓoggol gueɗoji e jaaji sadigue sangre boyal makam sen mbi deede annabi dañ yaaba deede yaaba dañ yasin yaaba yasin dañi boɗel yasin boɗel dañi sangre boɗel bacam boɗel heede bacam dañi ganna bacam e nduuɓi bacam e jalure bacam e nango bacam pulago serti ha laaɓi ganna bacam ko uuro yetta ba jalure bacam ko jaawo yetta dia nango bacam ko boɗaɗo yetta so noddi fuɗɗo ɓe jawdalle birama jaaji wuro so ya wuro guelaɓe e noddi urbama ñigan dañi urɗano wasi urɗanota albarke ndimago fof albarke pulago fof sawaji jaaji yelle jaaji tubune jaaji dembaka jaaji jeeri jaaji e darama jaaji yaladi jaaji miñirelaji jaaji sadigue sangre boyal makama woni Hammadi ilo e Samba ilo e Demba ilo e Moodi ilo e Bijji ilo e Dejel ilo e Oodi ilo e Ngari ilo ɗiɓi ilo yeɗade jaaji sadigue sangre bodal makam o Moodi ilo jibin Demba Moodi Demba jibin Maade Demba Maade jibin Amadou Maade Birane Maade Karim Maade Samba Maade Demba Maade Lour Maade ɓiye Maade Demba Moodi ilo e jaaji sadigue sangre bodal makam o Demba Maade jibini Mamadou Demba Mamadou jibini Amadou Mamadou Bamou Madane Amadou wondima kay albarka seydi Ba leydi ndi wawi ko ñamde tewoji ɗo kono mbawa ñamde golle oɗo joɗɗen e radio Kay Souleymani Amadou Mamadou e
Abdoul Amadou e Ndiaye Amadou e Yaya Amadou ɓiɓɓe Ala Amadou Nguro bijire la Dia Sadi sanga bodal ma kam den sam bijire Samba darodade fulo jagul kumen wari gayna ko nay baamu on dañi buuɗa Samba yene Samba jabba Samba yagga Samba baano Samba buuɗa hol lumbol yene keddel ɗinginaɓe jakirinaɓe ɓe sumanaɓe hayrankoɓe ɓe sumanaɓe Sénégal ɓeɗo sumanaɓe Mali bijji tan bijje de Samba darodade fulo jagul kumen way gayna ko nayi bodde buuɗa Samba yene Samba jabba Samba yagga Samba baano Samba jobbo jabba daña awi jabba de selli awi selli jam bijim jamala jamal ge jam selli daña sila de mbale ara fata ala yu ali gulo ji bab ceri yummo to no di saydu jawando hamma sile dañi selli awi jabba Samba cumanaajo bamum Lamin saydu jawando hamma sile selli awi jabba Samba cumanaajo Lamin buuro deddar hamma sile selli awi jabba Samba cumanaajo subakala mbeelu Samba ñamani yaraji yewti yahoɓe e nder nayi bokinayi catal digueji ma nenam ƴettam babam towami yanode arti ala ɗon yano Samba weeli jeeri ɗo noddi Moussa Harouna Boubou Aloni mboɗeri jara side side ñawna ñalade gawde ala fof wona tañire lacci subaka law min mbalda ñamade jammaji mbeɗo mbakor bamum goleje nder nayi koyli bamba juuɗa fof kaala o neliɓe jangtore Abou Demba Ama jeeri subaka law min mbalda ñamade Samba ñamani yaraji yewti yahoɓe e nder nayi bokinaji tal ɗigayji maɗi nenam ƴettam babam towam yanode arti ala ɗon yano Bou Sara Samba weeli jeeri ɗo noddi Boubacara ɗiɗi Amadou jeeri fulɓuy subaka law e ñaaruwal jeli ɓuso toño bajulo Allah ɗo wayto kosam dañon koyli bamba juuɗa fof kaala noddi aynaɓe gueɗoƴel Dia Sadi sangre boƴal ma kam wimoɗon golle galliɗo to haalede haala wattinto o noddi jonke Aissata Hamma Sile jangi selli awir jabba Samba cumanaajo jonke Amadou Hammoy jeli so toon je baddulo Allah ɗo wayto ko Samba dañen koyli bamba joɗɗa fof kaala o neli me jangtore rodi hawa hammadi kuno jam kuno elas kuno nyaay kuno sillo kuno sala kuno dembo kuno yero kuno paari kuno bayi kuno mo yibdani na jaatu na yuma yo ganna bacam mo wiya hawa diget ɗum mbalda ñamade jammaji e mbir jeddu so toñi bajulo ala ɗo ko Samba dañi koyli bamba joɗɗa fof kaala yumum huley wuldu
noddi Moussa Sambilaji hamma seedaji selli awedi jabba samba cuumanaajo min mbaada ñamaade ɗo noddi caɓa aali hamma selli awedi jabba samba cuumanaajo leydi wawi ko ñamde tewe ƴiye kono mbawa ñamde golle ɗe jelɓu so toñde bajjolo Allah wati kasam dañi koyɗi bambaji wiɗa fof kaala baɗel gal ko ɗo woni jaru ɗi woni nguroji alja ko ɓoggojiɗa goto ɓoggi ɓaɗe jiɗa suudu ɓaɗe ɓoggi ñamdoɓe ñala satude aramani taƴi ɗo noddi worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe sippoɓe e aynaɓe ɓe mbisi tawi neɗɗo ala ko waɗi ala ko haaƴi ala ko jangtante e saaha ɗin goni muroji alja ko ɓoggi wejiɗa dima goye toon ɓoggi ɓalle jiɗa suuɗu ɓalleɗi ɓoggi ñawdoɓe ñalade satuɗo aramani taƴi mi waji ɗo e dono Ali Siley e Oumar Siley e Saydou Siley e Yero Siley Abdoul Siley to mboroɓe doɗel o Saydou Siley jibin Oumar Saydou Oumar o jibin Samba Saydou wiya Samba Bagayel wiya mboɗen jalside jiiɗa jalside jiiɗe ñawde ñala gawde ala fof gonta jiire lacci ciirat Samba yaɓa jaaruji naaɗo bamum Moussa Samba Saydou Siley to mboroɓe doɗel galel wulle nayi law pulomo gulaɗi ɓuuje kacaji mbanmaji muulaji ka jibitiɗayi satun jamma jenguiji e cari mi wiima sasande kote kote gaye dimaji mi wiima Diallo subaka law e salka jeli ɓuso toñre bajjulo ala ɗo waɗi kosam dañi yoɓi koyɗi bammaji wiɗa fof kala kono Moussa Ruguel Samba moodi wiya Moussa Samba Bagayel wiima albarka Seydi Diallo jiwoyde nayi payinoyri aynaɓe nayyi nan muroji alja ko nan ɓoggi koye jiɗa dima goto ɓoggi ɓaɗe jiɗa suudu ɓaɗede ɓoggi ñawdaɓe ñalade satude aramani taƴi ɗo noddi Moussa Mamadou Daɓɓel to mboɗo gueese Allah gueese momaɗo seytane caɓ jilo ngol poto nelantaki so
Amadou bawnu Ceerno ɗo noddi Moussa Saydou Yero ba wiya arɗo diidel nanu muro jal jakuma nanu ɓoggi jiɗa gotol ɓoggi welle jiɗa suuɗ wallir ɓoggi ñawdoɓe ñala satude aramani taji so yooɗi wiye pullo so moƴƴi wiye pullo so woni jambaɗo wiye pullo albarki Pulaar ko ɗo noddi jiɗi ama seydi jengmu sire paddaro yero moodi horkolde no wayo gueyle Allah gueyleyiri mooji naɓɓiri ama seydi jenguɗi sire paddaro yero moodi horkolde wima so pulu ɓuri wuro e ladde fof bañel gay ko ɗo woni afu diine ɗo woni ɓoggol laamiɗo julɓe ini seydi kodda adama seliman sira samba dembali muttar seydi buñanto halwar kanko felliri nasiri haqqi fil haqqi o looƴi cerɗe gaydi maaji kanko ɓursubaka lawe ñooro ɗo woni ɓoggol laamiɗo julɓe ɗo woni afu diine ini seydi kodda adama seliman sira samba demba ali muttar seydi buñanto halwar o jibini Amadou Saykou e Najiru Saykou e Mountaga Saykou e Ɗaha Saykou e Habibou Saykou e Nourou Saykou e Makki Saykou ini seydi kodda adama seliman sira samba demba ali muttar seydi buñanto halwar o Mountaga Saykou jibini Amadou Mountaga jibini Ceerno Mountaga kanko woni amiral muminino Dakaru o jibini Ceerno Haadi Tall to Nioro laami julɓe kañum woni amiral muminino o jibini Ceerno Oumar Tall ɓe mbino kosam yumma moƴƴanko bottari ɓiɗɗo satude aramani taƴi jangtore wattinto haala golle gardo haala kono haala wattinto tawi neɗɗo ala ko golle haydara ala ko jangtete haydara haaltaki so neɗɗo wuytinaka so maayi heewani woyede albarke noon ndimagu ngu fof mi salmini ndimagu funnague irnague mi salmini hayrankoɓe weeɗu jonguro o wiide saydi jawando hama sire dañƴo selli awedi jabba samba cumanajo mi salmini mboroɓe doɗel mi salmini fulɓe jawdalle birama diaƴi wuuro soya wuuro guelajo mi salmini fulɓe rangaɓe mi salmini fulɓe waɗaɓe mi salmini fulɓe uruɓe sumanaɓe kadi on calminama e nder leydi Mali he
Bassirou Ba wima albarka Seydi Ba kanko woni arɗo waɗaɓe ɗo e daral baali kaye a salminama. Issa Abdoulaye woni Issa Sow Saba Ali Hammadi Sile Selli Awi Jabba Samba Cumanajo leydi ñaami tewoji ine fof kono mbawa ñamde golle ɗe jewni galle makko ko Habibi Basiru toon peri Anta Moussa peri Samba ene ñaabina debbo makko ko Radial Samba Diallo to jaw dalle Birama Diadio wuro Soya wuro Gueladio beela kosam ƴogi mala joti yumum Oumar Thiaba Daouda Basirou Demba Diallo to peri Anta Moussa peri Samba ene ñaabin fernoɓe ndema teddini gaynaka tawi neɗɗo gollaji haydara ala ko wawata haalede de ɗo noddi Mamadou Moussa Sambeyni ɗo noddi sippoɓe aynaɓe ndimo noon albarke ndimago albarke pulago o sa ƴetti ɓirdugal ɓogol a ɓiriya a faye nagge a ɓiri kala jiiya ɓawla e kosam itti jeyaka hen pulago ngu fof salminama o wiyama purlungol jibi woni ɓirɗam yottaki kaɗam o woni leele
wiyama purlumbol jibi koto addi purlumbol jibi ko worɓe fulɓe aynaɓe sippoɓe ndenduno noddi wambaɓe fof waɗiɓe na invitation ɓe jaggi gayɓe mbari e wuuro woto wiye lumbol jibi ñande wamba minen fof min ndendi min pesugol ɗo ɓoggol min mbingol purlumbol jibi aduna woni tan ko ñala tawi neɗɗo gollani haydara haaltaki wi noon woyami jawdi ma hoto woyam woy hoorema min wona mi wurde kono mi wona mayte ɓe mbi jikkono ma uppu jikkanaɗo ma uppa hen kono bakilo anda Moussa Harouna Boubou alor mboɗeri dial side jalne side ñawna ñalani gawde ala hen konta ñiiri Allah cili mboɗeri sembo waɗɗo wiyete Galil baɗɗo barari wiyete ɓurɗo ñantoɗo bagaji ñanto faɗɗa ñagueto ko jaje holle biri holle nawanaki jeeñol noddi Boukarama Samba Dadde Samba Diri Adam toɓe wurde mbalno Samba cuumanajo Demba Jamila Dolum Cuwa Demba kadi wurom jidda sal Fatiha ma jam selli awel jabba Samba cuuna pulnal jooɗi nokkuno wiye jaamu ɗo noddi Moussa Ibrahima Madi Kadiata kumo maysa Fati kadi wurom jidda Aissata Fatiha ma jam selli awel jabba Samba cuumanajo ide Galil woɗi yile kar dogane joye ñawde ñalade fuldan jooɗi wiye faalaya kañum e Amadou Moussa ɗo noddi noon pullo baylo Abou Demba Coyel sarani sa calamba ha me wiyete baara tikka jamdi haala gonga baɗo jamdi ko wela fof sa jaggi men keleje kañe sappa rokki ko bayla wi ɗum yo tafal yimɓe ko jalo walla jambeɗe andu ƴettu wawa haɗa bonnu kañe ma jaayi Sadio
aɗa andi mali sa jeyni worɓe subalɓe e rew subalɓe ɗo noddi noon somi waɗi mali sadio baaley gay ko ɗo woni mali sadio yarima e gomoɗe yata malaɗe kaya ɗo noɗi tañira Farba Demba Hamman jobba malal Samba Demba Paati Jenguen ɗo noɗino ceerno Beles Nias ceernal sernaɓe waɗi al waliyaɓe tikka moƴal sedi wimaɗe mo so hoyno mbaɗe haaɓe Allah jingo umral muminina mi wima kay albarka Seydi Nias wiyete rutta ɗereji wiyata wona winda gaño wiyete yarima e gomoɗe yata ma laaɗe kay cubal gaw hakkude safa wiyete jara illu wiyete tikka ma e weño wiyama ɓoggol subalɓe yarima e gomoɗe yata malaɗe kaya tago dago hela kata saka dimaɗi so neɗɗo wiyama hunde mettini ko wonno ko tawta ko barkinani eɗen jewtoɗoɗi rimɓe yewteteɓe guila hanki tawi wona hande ummade technicien radio o e directeur radio o e journaliste radio en ɓe amin ñaago Allah e nelaɗo muɗum gotoɓe fof yo balɗe ɗe juut ɓe juuta e gurdam moƴƴam